assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama, on jurama kadi goto foof inde mum e yettode mum. Ko Umar coftal ɓalli are mon kadi hande won hen gueɗe kewɗe ko yimɓe kalate Barcelona. Presque ko kewate Barça joni ko ene heewi guila Messi yeehi oɗo kip wona kip judo football, kadi eɗen jogui yimɓe hewɓe gañiɓe, kono kam eɗen jogui hunde ko entraînement o ko Koeman, Ronald Koeman wawi hutorade, kono kanko omo heewi takkude sukaɓe, walla o yi o ala yimɓe pour wawa juude no yiɗi juudiri ni. Kadi yimɓe ɗiɗi gari mo yiɗi biteɗo Luc de Jong, ko joueur Sevilla, ko Barça ko lubaɓe tan, kono Barça sodanimo. Kadi Memphis Depay nanɗon, kono kam eɗen jogui sukaɓe bawɓe juude bal comme no jiɗɗen Barça juude ni, kono caɗele Koeman min heewi caɗele. Kanko o hoolaki sukaɓe, den kadi guila juude ɗen e Bayern e wawno fiide Barça 5-0, kono min mbiɗa sikki Bayern koko yaafi tan. ɓe mbawno fiide Barça 6-0 walla 7. kamɓe wayi koɓe yurmiɓe Barça seeɗa, ten kadi ɗum moƴƴani. Bon, entraînement Barça perda e Bayern kadi gara aɗa haala ko ɗum ɗo tan jogui ɗen, en ngala jouruji baɗoɓe différence, baɗoɓe hunde pour ha wawa wallude équipe o. Ten kadi eɗen jogui ɗum, wona en ngala jouruji, eɗen jogui jouruji ɗi, ɗum foof eɗen jogui. Kono Barça Koeman wona Barça mo yimɓe jiiɗi quoi. Kanko ko ɗum woni caɗele ɗe, par ce que ko haalata ko jouruji ma ne keeɗi ɗum, an jouruji ma ne mbiya mbaykani jiiɗi walaki ɗumen ni. ten kadi ko ɗum woni caɗele Koeman. en juude Granadas équipe mo mbawɗen fiide, kadi nani bi 1-0 après enen Ronald Araujo walla enen keɓɓen e bi. Kadi en juude Cadiz, Haydara en kollani ko juuruɗen e Cadiz ko. Kono joni min mbe sikki hankkadini ta Koeman e Barça foti gasde hankkadini, par ce que ko hollata ko hay goto yiiɗa ɗum, kadi ko haalata ko hay goto yiiɗa ɗum. Par ce que an ka entraînement Barça saɗa andi aɗa wawi juude ko joguiɗa ko, ten kadi galle aɗa jogui jouruji mbawɗo juude bal mo Barça yiiɗi juude ni, kono a yiiɗa hutora ɗumen par ce que mbiɗa ɓeeɗo ko sukaɓe. Sa hokkani ɗumen joueur, sa hokkani ɗumen expérience, holto dañata? Ten kadi eɗen jogui jouruji bawɗe wadde ɗum. eɗen jogui Nico Gonzalez, eɗen jogui Gabi, kadi eɗen jogui Ricky Puig, Pedri, Frenkie de Jong. ɓeɗo fof ko jouruji bawɓe wadde différence e Barça. Kadi ɗum caɗele ɗe hankkadini ta Koeman mbe sikki Barça nana gas, par ce que hankkadini yimɓe hay yimɓe e stadium ne gulla Koeman yalta.
ɗum fof nanɗon ɗum ɗo moƴƴani par ce que an ka entraînement barça wona équipe tokos gonɗa ko équipe mawɗo saɗa andi hankkadi na wawna ɗum woppu jalta mbasa bonnude legacy ma kono mon ɗon ko kalis waɗe mu ɗon omo andi contrat ma makko o mo jogi ɗo e barça o Bartomeu mo waɗi yo ha goɗɗo hokkatamo ɗum tan kadi no zuudat ni wona football joɗɗo ko ɗum caɗele kuman par ce que oɗo kuman entraînement wona kuman mo yimɓe jiɗi yiide so sanzani no zuurat ni hankkadi yo woppu lawol min keɓa goɗɗo bawɗo wadde hunde Xabi Hernandez dokkel ɗum lawol kañum ara par ce que yimɓe jiɗi ko yo Xabi ara tan Xabi yoni kono hande kam ko weltare par ce que hande Barça joue football tan sukaɓe Nico Gonzalez e Gabi e Sergio Busquets Serginho Dest Mingueza Piqué and Eric Garcia kadi Luc de Jong e Memphis Depay e après Philippe Coutinho hande Barça joue football mo yimɓe jiɗi yiide Barça joue hande Barça waɗi ko moƴƴi terrain o kadi ɓe kolli sukaɓe kolli enen mbawi juude sa hokki ɗumen opportunity no juuda ma joue ten kadi hande Gabi holli ɗum hay Nico Gonzalez hande holli ɗum kadi premier mi-temps Barça jogi balo Barça no wawno fiide Levante 4-0 premier mi-temps kono woni ko Luc de Jong fajini ratine feewi kadi hay Memphis Depay ratine feewi tan kadi ko ɗum woni caɗen jogi ɗon ko numéro 9 bawɗo nanude bawɗo nanude balo nder bawɗo nanude bal tan kadi ko ɗum ɗo yimɓe coklu par ce que Barça ene jogi suka wawɓe baɗo ba wona ɓe ngala tan kadi hande fof wata premier mi-temps ha les Barça jogino possession Barça balo yaawi quoi par ce que Nico Gonzalez e Gabi Barça hande yaawi no feewi balo Barça waɗi bal joni kam deuxième mi-temps hay kadi Barça jogino balo oɗo Levantes waɗi hunde seeɗa kono wona no feewi pour tampinde Ter Stegen ko seeɗa tan kono kam hande sukaɓe kolli ten ka deuxième mi-temps Ricky Puig kañum ne naati après holli kañum so hokkama minutaji mama holli hunde kañum waɗi liggey mum kadi Ansu Fati kañum ne nani bimum hande ko weltare Barcelona hande Barça waɗi football mo yimɓe jiɗi yiide Barça waɗa hande ko ɗum Barça waɗi tankati ko ɗum woni ko yimɓe belti ko par ce que oɗo football yimɓe jiɗi tankati Ansu Fati ma wallu non kono kam yen dañmo seeɗa par ce que jiɗa kadi o gaño woni lebbi 11 ko zuwani bal hande ko arti ko ene yimɓe fof en belti ɗum kadi o arti o nanni bi makko hande ko weltare ɗo kay en ndernatmo tan kadi en woto mbaɗemo pressure moƴƴo kadi ndenanmo par ce que ko ɗum Barça hande joui fof ko weltare mi saminimo goto fof inde mum e yettode mum kadi ko Oumar Ceftal ɓalli are mon ha gongol inchallah.